bandiraɓe en mbino kala ko dilli ɗum ko ɓuri ɗum doole dilli ko France dilli ko Mantes-la Jolie holko dilliniɓe Eva Diawanɗo make-up eyyi bandiraɓe ganummo natti kala hen joguiɗo kew yangue inde anniversaire walla goɗɗum a yiiɗi yodde fewde fewnitade yetto Eva Diawanɗo make-up toon to Mantes-la Jolie. Ah oui, elle est la reine du make-up. Kala to mbaɗa wonde France yetto Eva Diawanɗo make-up. Numéro makko 076 74 08 908. Snap makko Eva Sam. TikTok makko Eva Diawanɗo. Ah oui, avec Eva Diawanɗo make-up toujours au top. Ceyɗum. Sawi Zeydi fils di Khalif et Big Weltare TV mbiya jalbi sponsor officiel Zeydi fils di Khalif. Jalbi ko galleji pattamle miji yeyata terrain ji kono ene wonde peinture baɗɗo fayida sa mahi a yiɗi galle ma yoɗa yetto Jalbi peinture aji baɗɗi fayida ɓoyoji duuɓe kitale taw bonani taw furani bandiraɓe Jalbi partenaire officiel. Big Weltare TV et partenaire uji mum rokkata mon série mon Zeydi le fils di Khalif. Binden Gauba Dewa wadda kirim drog no belirda tuumeda ngandanda laamu nanguma bonirda walla ceera e saguma ngura ka basa taw ko moƴƴo gonnoda ko forno imam resne khalis jama ƴetta ñaama ɗum o desde debbo yeebi ha metta mbari ɗum sukaɓe rewɓe ɗanno jinnaɓe ɗamino ndew belam aduna mbaylo jejjitto gummino for my year. And der film Zeydi le fils de Khalifa. Leñol fulbe film Zeydi onen. Kotu umpe, leñol men findinte. Leñol fulbe film Zeydi onen. Kotu umpe, korendo men findinte. wadda kirim drog no belirda tuumeda ngandanda laamu nanguma bonirda walla ceera e saguma ngura ka basa taw ko moƴƴo gonnoda ko forno imam resne khalis jama ƴetta ñaama ɗum o desde debbo yeebi ha metta mbari ɗum sukaɓe rewɓe ɗanno jinnaɓe ɗamino ndew belam aduna mbaylo jejjitto gummino ɗum fo ma yiye e nder film Zeydi le fils de Khalifa. Leñol fulbe film Zeydi onen kotu umpe ko leñol men findinte. Leñol fulbe film Zeydi onen kotu umpe ko rendo men findinte. Cool, boy. Ah. That's posted in line. Ah bon? Boy, oui. Boy, jamba. Boy, sport on musi de. Ah, musi sport. Voilà, boy. Hey. Ono nga jimi halan dem. Yo. Sabu Allah ni laari. Sabu Allah ñaagi man Seydina Ablay. Sabu Allah. Ñende na bonni ni kam. Ayo. Kono hande har bonni. Ah bon. Won Hervé gormo dami ni boyo ko wirtondo gen tan mi meeɗa yiide boyo mais mi kali Hervé ñande noon mi dañini Hervé amma janno yarno gonda tan dessud mbiɗa aɗa juulo mi jaɓɓinimama ka Seydina Ablay aɗa yiiɗi juuluma kono sabu Allah neɗɗam walla men tan boyo so ari wertu lesso hay soko damon suuɗɗoro nafla ɗo Ah, pour hollum mi joɗo sa dama suuɗo mi naflo mi yalta law mi gona naflo so pari bara Hervé ma ñan fu katan hefma ñan fu ko Hervé ala samedi ala dimanche Hervé tan neɗɗo yoro di kono an ko affaire cangat tan woni haqqille ma han ko mbiɗa e lakkum diine gum waɗi gasi
ala wona ana respecté diine ma 100% kasi wadde minen ko gurda ko wurdu minen wuru ko meeɗa wiidem horma juul wona mi meeɗa wiidem ko mbatta ko moƴƴan wona minen ko mbaɗanmi ko jogo hen tan ndimagulaare ñaagma to ko gueɗe gotel aran haqqe no woodi haqqe koddigal no woodi mboɗo yiiɗi wuurde woppam mi wuura basara yewdem haqqe basara ma min mbo accu dem nguura faami ko jinmi andi ya feew an sa ñebo cangati on feew neɗɗo fewtinde hoore ma feew jonɗa ñagmaro leɗɗo boyo kam mi yiiɗa ara tan golɗo boy bonna jaggu hen tan ala problème ay kono jiiɗa amon copiam jaggu jiiɗa min ya wala ko jiɗmi ko o jiɗɗa ndoge bisimilah jondalar min andirage numéro wawi rokkudemo ɗum imam demba aɗa ɗo ɗo gonɗa wona place an silmagal ma fof ƴeewi teddugal ma fof ƴeewi hurum ma fof ƴeewi te mbaɗi sikki neɗɗo so ɗum ƴiwe mum e ɗaɗala ko heddema ɗum ɗon fotani majjarande haydara hande ɗo ɗon gonɗa wona nokku ma wona place ma wonno galle ma so waktu yomum juurno ɗum ɗo fof ɗum beela mum fittanma ndewɗa neɗɗo noon mo añani ko weli o mettina heɓɓude ɗum woni ko heɓma ko hande newde beela mum fittanma ha daña hen caɗele dañnamin caɗele min hande mboɗo ɗum ala foɗo nata ala foɗo yaha kala tan avocat procureur ala to keɓdumi to jami fof ɓe mbi ko mbaɗɗa ko abide confiance ka neɗɗo komno holko jari ɗum tamba tawana balɗe min hande mi susa ha yaltude e kam amata mi susa ha yaltude e kam te fof ko an gollude jungo ma a winoma tan cahen mbiɗa muɗe nde munnoɗa deɗɗima kaɗa ko gonga de wallay kaɗa ko fof gonga a yii métere dafɗiɗa neɗɗo dafyotoɗo ha tan ɗum haalma jarama wallay kaɗa ko gonga ɗo welani kadi ko hoddiru tan innama aaɗi ko yeñi gila jibinaka fof waddete e ma kala ko arata e ma nder aduna mbaɗani ko ɗum gonga ko ɗum jumri ɗum kadi ko ɗum jumri tino neɗɗo mettinno walla ari watta kadi kay kam radio fulɓe kay walla radio télévision fulɓe kay fotani haalde am kono noon ko aduna tan ko aduna mi nimsi no feewi ɗo wona gonɗude tan ɗo welani yeeyi to meddaf mi haalni ɗum onon ko kawan waɗi kirti wala ko waɗe mbimi ko nden gaynoɗa haala ga no mbiɗa nde ramata ko ɓiye mimi wona ɓiye komi nawle jaggam no nawliraɗo ni anani ko kalantumami ko kadi ani ramata ko taƴƴata ɓerɗe mon ɗe ko no fasnade haɗe pasa koko goynanmi bammum ramata ko jamma ko ɗum mettata mon te ala ko mbawɗon hen ko ɗum woni kadi kala nde jaltuɗo e galle he e jaam mi artiramo ɗo e kusumma ɗi haaluji ko boni Dieynaba konko sa yalti galle o tan o wona ɗo e ten konko ɓiyi ko ala fof koɓe mbatta kam sa haalani joni mi yalta galle o Dieynaba a yaltani galle o arga e Dieynaba a yaltani hande a yaltani jam ko mbaɗɗamo kadi boñen woppu suko o a yii nde jaami fof e welama mi arta galle o e kusumma ko an tan ne kay ko an tan ɗum ko woni ɓolugol makko ngal yoɗani legal ngal fof ko an addi legal ngal fof n tottuma hurum on huruma yiɗi surtudde ko ɗum gonne waji ko ɓorno ko wona samanam mi sodani wona samanam jari ko yontande an ka ene foti famde ɗum kam mi sodani ko ɓorno ko kadi sa sodani hoto te ɗum ko yontande jaggu course ma birda juula ha
sa malli jeaka hen mallol jeaka e njuru ɓoppu cukalel ngel ɗum ko yontande anani ɗum ko yontande ina haalnima kat hay to autorité ji men ni ko wayno Bocar Gobal Siya ɓe haalani ndi ɓe kaalanino caliɗa ko mbawi hen gandumi noon radio fulɓe radio prison fulɓe forani haalde haala ko ɗen kadi porani wiide mi hedde ɓinguel kaaletino an udditirta an uddirta debbo cukalotto son jogi ɗum hande histoire ma fof no heddi neɗɗan ka gayna gasi e ko jarani Bocar Gobal Siya autorité noddi ɗum min ko oto ɓe haltan ɗum haala muñ an joguino galle o sa e muñ an joguino galle o ka timminoɗo ka muñoɗo an woni galle o muñ hoddiroɗo noon wallahi ka welani yaha Binta ara sino lomtatema lomtoma Binta anda koni ramatam ndan jiiɗo ramatam fof jiiɗo ramatam ramata jarama ɗon yaha ramata ara fof jiiɗo ramatam wallahi ka welani sa yettini hoto wayi sa yettini sa yettini ɗum dañɓe ɓe yo balluɓe mbawaɓe walleteɓe ɓe yo wata gon haasideji won nokkowo e suudu mana e fawru ina yiiɗi fawru ndu suma yo ɗum woppe tampi hurmumum o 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 tampi hurmumum kirɗo jam kire jam fata ɗum jam tan ke hirga mawɗum oɗon coon an kam ɓuuri hirde ay wallahi hannde mi ɓurande de ko kala mam Gilles to tan janomi seeɗa mbiɗo mi yewti dabbol hirto wallahi moɗo mawɗum mbaɗɗan tan jam tan ke o to umaɗa o hirani ɗo o hirani hannde Bocar a hiiri ay wallahi Allah hiiri hiiri no fewi kay on ke hannde de ko kala mam Gilles to tan caggomi seeɗa wallahi a hirtaki ɓaddal ma hirani eyyi bisimilla ɗa ko moƴƴi wallahi o gorko yo Allah dande musiba o gorko bon mi ɓuuri hen hewde hannde ko wontu so kirtoɗa jarama wallahi mboɗo weltima no fewi wallahi mboɗo weltima no fewi yagodoma tan ko yo Allah hokkino ɓuurɗa oɗo galle amin amin guila garɗa ɗo e oɗo galle a nanguiranimi ɗo gayna ko nanguirɗam ko ɓiɗɗo galle o mboɗo ñaagui Allah yo Allah ɓoynoɗo e galle he ala wona ɗum nanguirɗa kam ko ɓiɗɗo galle o wallahi ko bon ka ɓiɗɗo galle kadi Allah suurma amin Allah danduma e bone o gorko bon astafirullah o umarel yo Allah dande e bone o gorko bon min de a hulɓini kam ala wallahi jara hulde ana ɓoya ɗon kay mbiɗa hen a toñatta assalamu aleykum waaleykum salam kirɗo hire dia jam ɓolimi umre kirɗo Bocar on mbaɗɗo hire jam atsel umre mbaɗɗa tan ɗon tambe ar kala bismillah kirtuɗon aha maɗɗude tabbata ɓe gayna mawɗum wallahi noy baalel laƴatnogel ngel kam mbaɗa samori wallahi Allah ngel samori ngel hortaki wala ngel hortaki nani hayde nde jahami nane suba nde kam laƴam ngal nde musno seeɗa kono ko diwti ɗum ko kam wallahi Allah samori watte maggel hakkille de to ngel heddade nani inchallah watte maggel hakkille kadi gaynako rudata gaynako toujours o tukko e baali mum tan o daɗɗirata baali ma nani on tinnata tan adama hirani ma joni ɗo ala accu foof to seeɗa ɗum kadi min mbawno hirtudade ala hirta ɗum ɗon he hirtata joni komi tampuɗo ɓurani munande wallahi
ande ɓuri hen hewde hande ko honti Oɗo kiroyɗo hannde? min de gonɗon ɗo galle Samba en ɗa gonno min keɓi ɗon tan amin mbaɗa atta min jaari Wadde ɗo yeewi min goto wonnoɗo a yide kono annen kam siko hiiri ɗiɗo beyi gonɗi ɗo tan annen en lappe tan nan mbaɗa feere udda beyi ɗi holɗin beyi ɗi wona heccaki damde men fiya ɗo ha koyngal mum heeli waɗi guel damguel kelanoguel enen jeeygel mi anda morma mi cikkannoɓe hoddimi men ɓe jeeygel ganda a wattani hen hakkille ma an hay beyi ma wawa heftinde mi anda wallahi cikkannomi ko beyi ɓeɗo hoddiɓe a wattani hen hakkille ma anda wondi ka ƴeewani ngal téléphone al haɗma ƴeew bisimilla fatel atto hakkille ma beyi he a hettata billahi moƴƴimi bara hirtima kayar mi hirtima kar dole jam amin amin an dal min famani a hollani min ɗumen ɗum taki ɗi beyi ko ɗi teŋineɗa ɗi gadduma ɗo e galle he watte majji hakkille beyi ɗi gadduma ɗo wallahi wasa andude tan kadi cikkannomi a nanniɗo haadema yaade min nannide haadema ƴeewat haadema wiide mi nanni haade mi yaade won neɗɗo seeɗa ha gongol Allah bonnima wiimi ha gongol ta tinnumu ɗon ane tan mbiyam ɗum de yaawi onon nene somin garaw min duti to université uditat ala wi ɓe mbaɗoyat min duti to pour mi watto deuxiéme année yam o université min gudditat mi yaadmo de troisiéme mbiɗa andi kay université uttaɗa noon université mako ɗo an kay ane mako ɗo université kay on ceeri ceerani kay anni université deuxiéme année poti mo wadde université kañum poti wattode yontere arore nde wallahi mbiɗa andi kalta ko an kay ko ɗo mbatta université ma mbi an université mako ɗo classe mako ɗi beyi wattu hakkille ma e ɗe colté ɗi beyi e ɗiɗo baali min woni monsieur ma directeur ma nani an université on ceerti te aɗa andi kalnan ma worti hande wata laytanama haala université kadi ɗeɗo tekke ɗe ɓornoɗa ɗe seere majje ƴeewa tekke moƴƴe ɓornoɗa saabu min komi kellifaɗo e nder ngoɗo wuuro aɗa waɗi ɓandu ɓol tan nder wuuro wiye debbo umarel nana yaha joom suudu umarel nana yaha tan aɗa fi becce tan wayno modulo ni kalɗo sugunal mbaɗɗa e hoore ma itta ɗum ƴeewa pirli morɗa anani an bettimi jooɗo mbimi he jooɗo aɗa haɗa jimayam ko kaldunoɗen ko ɗum mbatten mbimi wona ɗum mbinoɗami andi min ɗa somi ari ɗo ma woppami jangga a wonta janggo noon a seere jangde an jangde ma de ko ɗiɗo beyi ɗiɗo damɗe ɗiɗo baali anani e o saren babba ƴogoyde anani te eppi e oɗo téléphone a serete makko sa beyi ɗin kele ko ɗi woka accu wacci o téléphone jooɗote ngal ngal ɓuura hewdode an téléphone on ceerti mbaɗa hakkille ma e beyi he mbaɗa hakkille ma e ɗiɗo baali ay ɗum min ko kollata kam gol ɓona ɗeɓal ko ɓeɗe ƴewtinoma min ɓurma rew fuuf ɗo a nehort tan walla unma unki buna ena wona bande te ɗeɗo tekke seera e majje joni ƴeew peecol immo saram im haalade ay lofat dote maɗa wayno bambuɗo guppol ni morma a ɓissitano meeɗi dañde rafi mere aɗa feeri haange hay jiiɗo dargol ma ngol dar kangaɗo darata tekke mo min kolta bandiyagal e université uditi aɗa ɓeƴo aɗa ɓiiña hami serta e ma so Allah jaaɓi ma régle umarel woni ɗo tawma nder kadi ɓurma leñol fulɓe filme seydi onen koto humpe ko rendo men findinte Anta lijawol lija lija gilpin ma joni mi yando ana haali gonga de min lija gila nan ha joni mi yani ma galle he ke kam ɓaɗi kam ummade sa mi anda to woni o se mi noddama téléphone wat foka yahay kan se mi waɗa essayé kadi wa ɓaari ko jam yahay fo mi laara kadi bor foka de kemmi te kam wona habitude mom sax somo yaha wayno 6 ans andano lijaye ko woni ko mi yiti lijan fini ne ko ɗo wonen holla kam bonne regal en wi kam hefti far makko ɗiwi jeeri fitewal pimo habuna ajjini makko
ko holom farmo keftuɗa yan ko alduma liya sali fi liya elle wona min ala ndi kay mo heddo wona ministre o mata ko wona farmo ko waɗen présenté boîte o ministre o ko on ala susa ɗum kay e on namdi kam numéro o te onon aɗa ɗuma jaggi on naafi gaga onon fof ko noon mbaɗa an ɓuuri wonde naafi mais an sali ha an kanden ɗum o ko suguña ni jayille wona min onon ɓuuri kam wonde suguña onon guita mon de mo yiɗum no oɗon mbaylodira ullude ndi ko onon ɓuuri wonde suguña andi ko kalantumon onon ko ɓerɗe mon ɗe gone fastere gonɗon ɗo presque oɗon gandi ko wone game o koye junggam ngo woni onon ko min mbatton woto te onon ko ɓerde mon de ko pasar ko min waɗe moɗon presque onon jiɗa on meeɗa yidde kam onon ko sey amare galle hew woni dija elle wona min wafata aɗa fijje nega galle mum taw aɗan ñama ɗum aa fere sukude imbécile mo gonɗa an aytana ko ni mbaɗa wona imbécile ok kam ko tawi min dokkuma ay haala so hettata ko wela min jaɓ walla maɗa wawa jaɓa ko naata ɓerde mon ko te yaltata oɗon gandi ko woni min ko min mbattuɗon yitere presque min e moɗon en ndendu école kono en bokkani classe te mi haala on ko woni am ko wonani e moɗon te min daro kay kala ko jogui ɗon ko min hettami waɗa ɗo e juuɗam he te ala ko mbaɗon non ko wara ɗon ko kuɓi e gas jordon hen cukkono ɗon kam ɗemde aɗa waxande min cukko amin cukkoto aɗa min mbiyaɓe min cukko waɗi ɗum min jooɗi ɗo anga suguña ay goto anda ko waɗa dore ma mawde kuɗade sa worɓe ɓe ko ɗeɗe dote ɓe ndewrema kono wona min jikka ay goto anda ko landata so tawi gaɗayal ma ngal tawi cikkuɗa worɓe ɗum jiɗirma ngal gaɗayal ay goto anda ko bon Ridia ko min noddunoma ɗo pour ha mbawi yewtude ko mbinomami ñanden mbeɗa sofde 3 jeunes filles plus an wona 4 te min doro hay mo yiyani mi nanimi kadi jimmi ya andu mbeɗa jogui yimɓe mawɓe e nder leydi ndi wona ministre muɗum wona autorité uji muɗum wona directeur uji muɗum te d' ailleurs ko mbeɗa jogui yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma no foti ummade ha France ne gara donc mbeɗa sukli sukaɓe saw ko suusɓe kadi so wonti ko min dooro guila appartement ji muɗum hay galleji hay auto ji ko jogotoɗon ala hay probléme goto mbeɗa wawi kadi mbeɗa waɗa aɗa heeɗi kam no fewi ko jimmi haalandema ko ɗum jeeyi sababu noddumami ɗo ha mbawi yewtude monsieur Sow mi nani ko kalla o mais est ce que ala risque sabu min suusa police de wi monsieur Sow mi suusa police min doro hay mo yiyani mi nanimi so wonti ko police t'inquiète ala hay probléme goto kalde mbaɗaɗa tak jaggueɗa police so yiiɗi wata noddam hayso message tan mbaɗɗa code double 0 on sa waɗi kam min ɓamnode téléphone so wonti ko on banggue sa lelima ɗano probléme a heɓata toon te d' ailleurs ko min mbiɗa yiɗi mbaɗa fii seeɗa par ce que kada on probléme ma anani ok bon serveuse am andinma galle mo ha garda ɗo no mbaɗɗa ha ganduɗa numéro am liggiɗa numéro am liggiɗɗa gallam to konmi ha garɗa toon noon mbanmi ha gandumi to koɗɗa ɗo a ɗuma ɗo eyyi ko woni sohla ma an ko addi kam ɗo holnoon mbaɗɗa ha ƴettuɗa numéro am e hol kalanɗomi ha garɗa gallam ko ɗum ɗon addi kam ɗo ay kalanɗoma ha garɗa ɗo ko on haalinmi ha jaami galle ma eyi d' accord ka haasi de par ce que minen nanmi e galle ma ɗum woni galli ɗum
ɗum woni galliyel ngel min ko villa mimmi ko ɗum ɗum musma ɗum tahi aɗa ha gallam aɗa lijjita kam gonɗa ka anda ay gorko mo ndewɗa caggal mumo ko punto on ɗum ɗon haajuma ala hen e felanimo noon ko tama ƴettuɗa kono so ɗuɓɓinni ɗuɓɓiram gallam yaltu mi yaltani yaltu yaltu gallam mi yaltani yaltu ɗum hoɓe nga manani mi yaltu dewa wadde crime drogue no belirɗa Big Weltare TV et partenaire uji mum rokkanno mon série mon Zeydi le fils du Khalif ko forno imam resde halis jama ƴetta ñama ɗum o desde debbo yeebi ha metta mbari ɗum sukaɓe rewɓe ɗanno jinnaɓe ɗamino ndewo beelam aduna mbaylo jejjibto gummino iye ɗum fo ma yiye e nder film Zeydi le fils de Khalifa leñol fulɓe filme Zeydi onen koto umpe ko leñol men findinte leñol fulɓe filme Zeydi onen koto umpe ko rendo men findinte